hen sabu ko kalu jaman don bindo no han ko dutuden jehen nokku be do flodu e der flodu manam tan njabu den selman tan abu job kanko jodno do hande flodu nabe ndokke no jodi Thank you.
pour imi yimde ko 1993 pour imi lycée Alpamolo Balde ngarmi do Dakar ngadi mi joude ko meti sakana umusi ji wonno dum non ngadi mi joude mais ça doit faire longtemps ngarmi do non banmi albumam banmi enregistré album bo pisik wadi financer dan non jami Europe ya Italie Portugal dernier tournée ko Angleterre ngol mi do mi do wada préparer album goddo machallah nan marche dal na fewi kol alhamdulillah yaru yeso amin to ndeeda ndeeda ko kolda ko der kolda jibina ko ndeyan nimmi ni ko halat ko kaba hen setan ma kala mbatu bako philosophie njimmi wi de himbe be tan kala do neddo way wonde minu julan don jom no reno dal kala do banni adam way wonde tan no reno bien mien der morso mba tuba di leedi fayna ra kappe ngel cukalel wadani needi kala ko bawta wadde aduna ndeno da dal